أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أيها السادة، musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, ɓaawo en yettude Allah, jarna mo, sanna mo e dow neemaaji ko o neemini en. Tawata neemaaji ko o neemini en kon, si en limii ɗi en waawaa anndugol ko ɗi jelu. Ko kanko inni, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si en inni en konta e neemaaji ko Allah neemini en kon, en waawataa anndugol ko ɗi jelu. Neema cellal, neema jaahu, neema ganndal, neema laamu, neema ɓuttu, neema Alqur'aan, neema sonna, neema ɓiɓɓe, neema neene e baaba, neema jibineede e laawol Lislaam, neema argol jooɗoo e ɗee leyɗe ka tawata si a bonnaa a hulaa. Ɗum ɗoo fof ko neemaaji. Kono Allah inni, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Ko wowluɗen no wowi waata annde ko ɗi jelu. Hiɗen jarna o Allaajo, weltanoo mo e dow ɗii neemaaji makko. O inni noon, "Wa qalilun", fanɗi haa fanti, "min ibadiya shakur", e jiyaaɓe am ɓen, ɓen ɓe hino yetta lan. Kono enen yo Allah waɗu en e yettooɓe ɓen, hara o waɗaali en e yeddooɓe ɓen. Ɓaawo ɗum ɗon, juulen e ɓurnaaɗo tageefo ngon, sallallahu alayhi wa sallam, o wi'eteeɗo Muhammad bun Abdullah bun Abdul Muttalib, geɗal Abdullah, geɗal Abdul Muttalib, makkayankeejo, quraysiyankeejo, aarabuujo. Jibinaaɗo e nder Makka e hitaande Aamal Fiil. O wuuri Makka ɗon haa o heɓi duuɓi 53, o feri, o seeni Madiina, o wonoyi Madiina e nder duuɓi 10, Allah ƴettitiri mo duuɓi 63. Ko oo ɗoo wi'etee Muhammad, oo ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala ko o tagi kon fow, o ndaari o tawi ko oo ɗoo ɓurani mo. Ko tagaa kon fow, ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam Allah ɓuri yiɗude. Ko tagaa kon fow, ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam kadi ɓuri moƴƴude. Ko oo ɗoo Allah inni, "Wa in tuti'uhu tahtadu." So on ɗoftike Muhammadu oo ɗoo, haray on feewi. Kala iwtirɗo laawol oo ɗoo, haray o feewi. Kala mo e jokki goɗɗum ngo haranaa laawol ngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni e muuɗum, haray o majji. Alaa hay huunde ko jokketee nafa. Alaa hay huunde ñentinteeɗo nafa, sinaa iwruɗo e ɓaawo laawol Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. "Wa in tuti'uhu", si on ɗoftike mo tun, "tahtadu", haray on feewi. Ko ɗum holli si on ɗoftaaki mo, haray on majji. Alaa ka waawataa feewirde sinaa si a iwtirii ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allah daali, Nelaaɗo on maaki, wa khalaas, lanni. Alaa goɗɗum ngo ko ɓeyditii hoore ɗo. Nokku goo Allah inni, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah." Wo si tawi ko goonga pellet hiɗa yiɗi Allah. Enen fof sa lanndama ina yiɗi Allah. "Qul in kuntum tuhibbuna Allah, fattabi'uni." Hara jokkee lan min Muhammad. So on jokkii lan min Muhammad, honɗum wonoyta résultat on? "Yuhbibkumullah." Onsay noon si Allahu yiɗa on. Alaa ko wawɗaa, a waawataa heɓirde giggol Allah subhanahu wa ta'ala si wonaa sa iwtirii ɓaawo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko ya ñentin mo noon ka konngol e ka kuugal. Ko goɗɗum welayno ma wo ko welay ma. Ko yiɗunoɗaa goɗɗum wo ko yiɗunoɗaa. Ko waɗaynoɗaa goɗɗum wo ko waɗaynoɗaa. Si yehi haa a humpitike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki wata waɗe, ila nden ñande wata waɗu. Ɗon haray a hollii giggol ngol. Huunde ko nde mettayno ma wo ko nde mettayno ma. Ko a waɗataano nde wo, ko a faalanooka nde wo. Si a humpitike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki nden ɗon yo nde waɗe, ta lanndito goɗɗo goo hannde kadi haray ko ya waɗu. Sa jokkii huunde ndu duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 30, hiɗa jokki huunde. Ñande humpitiɗaa wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni wata waɗe wo, accitu nden ñande. Si a accitii nden ñande, Allah wattitante kon ko wannoɗaa fof, tawi hino lunndiiɓe, o wattata ma ko moƴƴi. Kono so a deppitike ɗon e hoore muɗum, a inni men nawyi e hoore ɗum ɗo, ko ɗum ɗo men mawni, ko ɗum ɗo woni ko men tawi, haray ko ɗon woni ella on. Ɗum ɗon ko ella. Ella moolanaaɗo. Si tawi noon a yiltitike, Allah subhanahu wa taala changeante watta ko moƴƴi. Hiɗen juula e oo ɗo, kanko e ɓeynguure makko nden fof. So a yiɗi goɗɗo, a yiɗay kala ko woni e daasaade iwra ɓaawo makko. E sahaabaaɓe makko, ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓe sahaabaaɓe on, ashaabi kan nujum, wo ɓe sahaabaaɓe an wo hiɓe waywa koode. Bi ayyihim muqtadaytum ihtadaytum. Kala e maɓɓe mo ñentinɗon haray on feewi. Ɓe sahaabaaɓe ɗo, ko etiɗen wo, ko etiɗen e waawata hewtitaade golle maɓɓe ko ɓe gollani l'islam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo hay si goɗɗo e mooɗon dépensi ko fotata e fello Uhud, wo en hewtata ko sahaabaaɓe ɓen hay ka holɓundere maɓɓe. Tawa ko ɓe yangani l'islam o ko. Ko en du'ano ɓe, toroɗen Allah, yo Allah mooɓiniro en enen e maɓɓe, haray ka aljanna makko. Ɓe sahaabaaɓe ɗo ko teddinteeɓe, ɓe sahaabaaɓe ɗo ko du'anteeɓe. Ko ɓe ƴettunoo jawle muɗum, ƴetti yarli wonkiiji muɗum, yarli ɓeynguureeji muɗum, fii no lislaamu waawa hewtirde en ɗo hannde. Hannde lislaamu on hewtii en ɗo, ko ɗum si ɗen wowla ɗo fii lislaam e nder leyɗe Occident, précisément e nder Portugal. Tawi goɗɗo ari ɗo hino wowla fii lislaam, o no haani jarnugol Allah, yetta mo, du'anoo Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen, du'anoo mawɓe muɗum ne'uɓe mo e nder diina lislaam. Sabu da ɓay mawɓe ma ɓen ne'ii ma e nder lislaam, a jibinaama e nder lislaam, laawol lislaam, a anndi lislaam, hay si tawi a luggaari e nder muɗum, kono ko aawaa kon ka nder ƴiiƴam ko lislaam, needi ndi ne'iri aanin ko lislaam. Yo Allah yaafo ɓe mawɓe men waɗannooɓe en ɗum ɗo. Enen kadi ko en haɓɓito, daɗoɗen, dattoɗen. Innen ko ɓe loowunoo kon e meɗen, ɗum le ko lislaam, en etoto enen kadi haa fayɓe meɗen ɓen kadi, kamɓe kadi ɓe loowee ɗum ɗon, ɓe yarniree ɗum ɗon. Hara ko ɗum ɗon woni ko tutirɗen ɓe e ɗee leyɗe. Ɗon haray en heɓii maloore, en heɓii nafoore, en malete aduna, malete laakara yawmal qiyamati, inchallah. Si ɗum ɗon non woopii, haray ko problème moolanaaɗo. Fii honɗum? Ko enen iwi e leyɗe julɓe, ka innetee julɓe, ari jooɗii leyɗe ka tawata innitoraaka julɓe. Jooni non, sartiiji fii yaa jooɗo e ɗee leyɗe no tawaa e muɗum, hara ko pellete a waaway ñinnugol diina maa kan. Diina maa kan ka waaway ñiiɓude. Si tawii ka waawataa ñiiɓude, kala ka wonɗaa e leyɗeele ɗen sellantaa ma haray ka jooɗoɗaa. Walaw kaana fi Makkatal Mukarram. Leyɗe ɗen fof ko ɓura mum ɓuri moƴƴude ko Makka. Kono so a wonii e Makka, a tawi diina maa ka waawataa marsude, haray wonii waajibi e hoore maa, haray ko bee eggaa, ko bee feraa. Kala leydi ka yahuɗaa, a waawataa marsinde diina maa kan, haray ko yaa immo ɗon. Seedee muɗum, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko Makkayankooɓe, ko Makka ɓe jibinaa, ko ɗon ɓe mawni, ko ɗon ɓe janngi. Ɓe heɓi haa ɓe fawi duuɓi 50 e goɗɗum. Kono nde ɓe yawno haa ɓe tawi diina maɓɓe kan waawataa marsugol ɗon, kamɓe e sahaabaaɓe ɓen, ko honɗum Allah innunoo? Ko yo ɓe feru. Ɓe feri, ɓe dogini, ɓe doginaali jawdi maɓɓe, ɓe doginaali ɓeynguureeji maɓɓe, ɓe doginaali galleeji maɓɓe. Ko ɓe dogini ko diina maɓɓe kan, fii yo kan ɗon daɗu hisa, ɓe waawa wuurude hara ko ɓe malaaɓe. Ɓe iwi hakkunde Makka e Madina, ɓe seeni Madinatul Munawwara, ɗon ka yaarete hakkunde kilo 450, 450 kilomètres hakkunde Makka e Madina. Fii no diina kan haray daɗira, ka daɗile haa ka hewti en ɗo hannde. Ɓaawo ɗum ɗo fof, juulen, du'anoɗen, weltanoɗen mawɓe meɗen ɓen kadi, inchallah. Yo Allah yaafano en faatiiɓe ɓen fof, boynida en e wuuruɓe, ya rabbal alamin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko mi anndintinta ɗo neeniraaɓe ɓen fof, neeniraaɓe ɓen, yewtere nden hinde hertinana neeniraaɓe meɗen, sonnaaɓe ɓen. En ɗuɗɗintaa ko maaku gooto ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. E nder piiji ko okkata aljanna kon fof, e nder piiji ko naɓata aljanna kon fof, piiji ko dandata yiite kon fof, enen ɗo fof ko faalaɗen ko heɓoygol aljanna. Yo Allah hokku en aljanna. Ko faalaɗen ko daɗugol yiite, yo Allah dandu e yiite. Jooni noon, sariyaaji ɗin hino ɗuuɗi. Waɗu ɗum ɗo, accu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, accu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, accu ɗum ɗo, hino ɗuuɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mooɓindiri, hawtindiri ɗiɗo fof. Ɓe waɗani sonnaaɓe ɓen piiji nayi. En yewtuno ɗi seeɗa ñalorma ka bayaana meɗen. Ɗo faala sonnaajo be sonnaajo, yo hunjo o hadis ɗo, gollitira o ɗo, waalo e o ɗo, anndita o ɗo, bimbi e kiikiiɗe. Fii on ɗum ko ko wona dogeede ɗo, yen ar waɗen bayana, yen juulu, yen janngu, yen hooru, yen zakku, yen jokku enɗan, yen ittu sadaka, yen darnu juulirdaaji, yon ɗofto neene e baaba, yen ne'u fayɓe, yen hunjiiɓe Qur'an, yen hunjo Qur'an e sunna. Moƴƴereeji ko annduɗen kon fof ko fii no aljanna heɓora. Allah yamiri en yen waɗu ka ɗoftagol mo, fii kadi sabu on kadi, fii yen heɓoy aljanna. Jooni non enen du hiɓɓen, no wotton piiji 50 ɗi goɗɗo watta, so tawi yaha aljanna, 50. Amma niiniraaɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, o waɗani ɓe piiji nayi. Ko ɗi annditata soono ɓe, yewtere nayo ɗuuɗu tun. Piiji nayi, si an sonnaajo on a waɗii ɗi, anndu a naati aljanna. An sonnaajo on, sa woopi ɗi ɗon piiji nayi, toriki Allah, hara yo Allah danna ma yiite. Kono haray moƴƴaani. Jooni non, ndaaren ɗin piiji nayi ɗon, sarhen ɗi seeɗa. Iza sallatil mar'atu khamsaha. Si, ko adatu shart. Si sonnaajo on juuli waqutuuji makko ɗin joyi. Ko sarti on de, ko si o juuli. Ko fii honɗum waɗi si ɓe fuɗɗorani julde nden? Ko ɓay neɗɗo fof neɗɗo, woni gorko, woni suddiiɗo, so o maayi, ko o adete lannditoyeede yawmal qiyamati ko julde nden. Si julde nden moƴƴoyi, Allah yaafoto ma ko lutti ko. Si julde nden bonoyi, haray ko lutti ko fof hay huunde ndaarataake. Ɗiɗi, ko fii honɗum kadi ko julde nden Allah fuɗɗori, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fuɗɗori? Ko fii honɗum tugaale lislaamu ɗen ko ɗe jowi. Aranal ngal ko seedagol alaa reweteeɗo e goonga, ko hino nafa rewɗo lorra mo rawaari si wonaa Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nelaaɗo Allah. Ko ɗum tugalal lislaam aranal ngal. Ɗimmal ngal ko iqaamu salaa, ko ñiiɓugol e julde. Jooni non ko hombo hasiboyte yawmal qiyaama? Ko julɗo. Si yehi haa vérifiyaama tawi a wi'uno la ilaha illallah, haray a wonii julɗo. Ɓe na jooni non ari non ɓe ndaara golle maa ɗen. Ko honɗum fuɗɗorte? Ko hikki kun non kun? Ko julde nden. Ɓe ndaara julde nden, ɓe vérifiya. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati ko as-salah. Fa in salahat salaha sa'iru amali, wa in fasadat fasada sa'iru amali. Ɗum ɗon wona ndaareede. Si ɗum ɗon moƴƴi, ko lutti kon fof moƴƴi. Si ɗum ɗon boniroyi jiyaangel ngel yawmal qiyamati, haray fof boni. Haray on tigi boyraama le. Yo Allah dandu en laakara boniroyde. Portugal ɗo no bonira ma, moƴƴita. Lagine no boniroya ma, goɗɗo walla ma moƴƴitude. Yaha Amérique no gasa bonira ma, moƴƴita. Kala ka yaarɗa, sa bonirama ka hoore aduna ɗo, goɗɗo wawete wallude heɓa hoore mananko. Hay say ko suudu ma non sumi. Amma non si laakara boniroyima, haray on tigi boyrama few, o perdi few. Fii honɗum gooto walloyta goɗɗo. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Nden ñande ko nafsi, nafsi, ko hoore am maapini lam. Si tawi goɗɗo ƴettoyaari ɓeyditanoyi neene mum, neene ƴettaari ɓeyditoyi ɓiɗɗo mum, ɓiɗɗo ƴettaari ɓeyditani baaba muɗum moƴƴereeji ɗin, mi sikki tun hara hewti nden ñande. Yummiraawo aroyey taw hara hino maapi, o inna ko ay yo ɓiɗɗo am, a wonino ka reedu am lebbi 9. Mi bambiima duuɓi 2 haa mi entima. Miɗo luttiri moƴƴere hun gootum pet, fii yo mi yahu aljanna. Ene a ɓeytanay lam. Ɓiɗɗo on fewta neene mum, inna neene ko hoore am maapini lam. Si tawi oɗo wallaali hay gooto, goɗɗo walloyta goɗɗo. Jooni non, ko nde julde adeteɗa ndaranoyeede, an duhiiɗo on e an sonnaajo on. Iza sallatil mar'atu khamsaha, waktuuji makko ɗin joyi. Ɗum ko subaka on, darɗe ɗiɗi, fana darɗe nayi, alansara darɗe nayi, futuro darɗe tati e geeƴe darɗe nayi. Ko ɗum ɗo landirɗa. Fop wona darɗe 17 e nder ñallal. Ɗo ɓe wattanaari ma ɗo naafiilo hay e huunde. Ko waktuuji ɗin pet landaɗa. Wo sa juulii ɗe ɗo no ɗe juulirte non, e leere mo ɗe juulirte non, e hoore sartiiji majje o. Leere on yoni, a laɓɓinike haa a laaɓi, a ƴetti conci timmuɗi ɗin, a juuli, a timmini ruku e sujuudu, a janngi ko haana janngeede kon, a buuɓi ɓanndu ma ndun fop haa timmi, hara yankinaare nde e muul muuɗum, inna non Allah mi torike ma jaɓana. Goɗɗo arɗo lanndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni, "Ya Rasulallah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah?" Ene Nelaaɗo, golleeji ko golletee kon fof, ko gollal hongal ɓura yiɗeede ka Allah? Ko honɗum Allah ɓuri yiɗugol? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hay ɓe miijitaaki si ɓe jaabii mo. Ɓe inni ko, "As-salatu ala waqtiha." Ko waqtu on, juulugol waqtu on e leere makko. Alaa ko Allah ɓuri yiɗde ɓuri ɗum ɗo. Juulugol julde nden e saa'i makko. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe, kala annduɗon farilla mo Allaahu on farli e hoore meɗen, o ƴettu mo, o jonni Jibril, Jibril ari yottini e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si wonaa julde nden. Ɓay julde nden Allah faalaama farlude ɗum e dow meɗen, ko Jibril o immini. Yo aran Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o yaha haa ɓe yiida ka kammu jeeɗiɗaɓo. O ƴetti waqtuuji 50, o jonni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni ɗum ɗo ko an e mofte ma ɗen ila yawmil qiyama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaɓi, weltori. No anndirɗen non qissa on, ɓe tippi, ɓe ari haa ka kammu jeegaɓo. Annabi Muusa alayhi salam, o gerdi ga e yimɓe makko ɓen Bani Israila duuɓi duuɓi, 100 e goɗɗum. O lanndi Nelaaɗo, ene ko honɗum Allah fandoyi ma? Fii honɗum o waatama invitirde ma ni na ni tun? O inni o fandoyike lan min e mofte an ɗen waqtuuji 50. Annabi Muusa maaki, yee, mofte ma ɗen townoyta ɗum. Yilto inna yo Allah ɗuytane. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yilti, ɗuyta kadi waqtuuji 5. O artoyi kadi ka raɓɓiningol qissa o. O inni ko jelu o ɗuyti, o inni o ɗuyti 5. O inni hay ɗum ɗo ɓe gaynoyta. Nelaaɗo yiltiti. Almuhimmi, ɓe waɗi ɗon faa eɓe yaha ara, yaha ara. Ɗi ɗuyta ko wonno 50, ɗuyta haa lutti 5. Hay ɗin ɗon mo Annabi Muusa inni mofte ma ɗen gaynoyta ɗum. Parce que mo anndi ko acci ka leydi ga ko. O waɗi ɗo ma ɗaanaade, waɗoto ma finde. Kono tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, jooni mi hersi Joomi am. Allah inni jooni, mi ɗuytaniima golle ɗen, kono mi ɓuytanaali ma baraaji ɗin. Kala tottuɗo fanaa gooto, mo mari baraaji wa tottuɗo fanaaji 10. Kala tottuɗo alansara gooto, mo mari baraaji wa tottuɗo alansaraaji 10. Mo yeebi non gooto kadi, hiɗa mari wano waɗi bakkatuuji kadi. Jooni non enen ɗo ɓe jooliiɓe ɗo, hiɗen anndi ko ɗum ɗo waɗetee, hiɗen lannditoyeede. Hiɗen anndi pellet sen heɓay aljanna ko ɗum ɗo. Hiɗen anndi le pellet en maayay kadi. Ko ɗum ɗo waɗata lannditeede. Ene hiɗa juulude waqtuuji ɗin no haana juuliraade non. Hiɗa juulude ɗi e leer. Hiɗa juulude ɗi fewndo kadi haana juuleede ɗon, ɓay ko ɗum non Allah ɓuri yiɗude. Hiɗa timminde ruku e sujuudu. Ka hiɗa juulude tun fii debarasagol, yo wonu a juuli. Lanndu ɗum non hoore ma. Nde miɗo lanndoyee ko min tun haray a alaa ɗon. An kadi nde hiɗa lanndoyee haray ko an tun wonɗon, min kadi mi alaa ɗon. Timmi ka timmaari. Awa dow ko Nelaaɗo maaki, si tawi nde timmoyi fow, yo anndu haray ko lutti kon fow o malaama. Si tawi ɗum ɗon no wooɓoyi, haray yo anndu o naji, yo Allah dandu en ɗum ɗon. Ko ɗum woni, iza sallatil mar'atu khamsaha. Si sonnaajo on juuli waqtuuji makko ɗin jowi. Enen gorko on kadi, hiɗa haani kontrolugol sonnaajo ma on. Ene ko woni e juulude kon hino timmi, ko woni e janngude kon ka nder julde ton hino timmi ka timma. Nde himo juula, conci ɗin hino timmi ka timma. Sa waɗaali ɗum ɗo, haray woni dayus ka galle ma. Haray woni gorko poɓo. Fii honno si haaju ma yani e makko, ɗum ɗon a lanndoto haa regila. Ko fii honno ɗum a lanndotaako mo haajuuji ɗin ko tawata kon ko danndoyta mo lette ɗe yawmal qiyama. Haray a yiɗii mo, a yiɗanii mo moƴƴere aduna, kono a yiɗanaali mo moƴƴere laakara. A yiɗanii mo ɓuttu aduna, kono a yiɗanaali mo ɓuttu laakara. A yiɗanaali mo fii yo heɓoy aljanna yawmal qiyama. Fii honno a anndaa ko woni e juulude kon. No gasa so o turike ka koppi, o anndaa ko wona e janngeede, ma hara ko woni e janngude kon sella, ma ɗum hara himo yiltindirde. A anndaa tayyaaje makko si no timmi. Gorko bee gorko yo miijitii ko laabi jelu joɗɗini ɓeyngu muuɗum, o inni ene mi faala contrôle de ko honno salligorta. Salligi mi yiya, mi ndaara si no timmi. O ndaara. Ko honno wonɗaa janngude nder a juulude? O ya woola, o ndaara. Kono si tawii jooni gorko on haajaaka ɗum ɗon, sina haaju, tuma haaju makko yani e makko, haray ko halfinaɗaa kon, ko Nelaaɗo maakunoo kon, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." On fof ko on ayninaaɓe, on lannditoyte ko aynoɗaa kon. Si Allah lannditoyke ma fii o sonnaajo, ma fii ɓee sonnaaɓe, ma fii ɓee ɓiɓɓe ma jiwɓe, ma ɓee fayɓe, ko honɗum innoyta Joomi ma yawmal qiyama? Mi accitirno nii tun. Nde ɗa jombale haray ɗa wondi e anniye miɗo faalaa ɓiɓɓe. Allah jonnii ma ɓiɓɓe ɓen. Jaka Allah jonnete ɓiɓɓe haa gayna yeebiraa nii. Si tawi ɓiɗɗo ma e ɓeyngu ma ɓe anndaali diina l'islam, haray ko honɗum waɗanɗaa ɓe? Haray huunde a wannaali ɓe. A yiɗaa ɓe hannde. Sa darnanii ɓe étage ji honɗum nde, a faaminaali ɓe l'islam, haray a yiɗaa ɓe. Sa waɗanaali ɓe hay huunde, si ɓe njanɗoy ɓe tawi hay huunde alaa ko ɓe rona. Kono tawi hiɓe anndi diina, hiɓe anndi sunna, haray jonnii ɓe ko luttata kon. Sayyidina Umar bun Abdul Aziz radiyallahu anhu. Ñande goo juldeere hewtuno, tawi himo ne'i ɓiɓɓe makko jiwɓe ɓen, hara ko neydi Lislaam. Jiwoy koy ari takko baaben mum, tawi ko kanko woni Amiral Mu'minin, kono mara hay coggu ko soodana ɓiɓɓe makko ɓen conci julde ñande julde. Subhanallah. Le président de la République, o heɓaari ko soodana ɓiɓɓe makko ɓen conci julde ñande julde. Golloowo on ka banque, o ari o inni, "Umar, jooni mi faala, adden kaydiiri siiñaa ɗo mi ñawla ma." Ndaare no nunɗal woodirno. Laamaaɗo on inni, "Président, si mbuuɗu yalta e ka banque ɗo, a siiñay ɗo." Umar o jali, o inni, "Subhanallah. Mi sikkuno an kadi hakkille ma feƴƴii ɗo." O inni, "O ene a ƴawi ka kammu dow ga, yiidoyɗaa e Allah. Allah jonnu ma garanti wondema mi wuuray haa fin du mois, mi ñawlo ɗo si mi yoɓitoya." O inni, "Mi watta ɗum. Mi anndaa si ɗum taway la." On anndi geeto, o kirɗinay, kono o wona yewtereeji goo ɗi mari hikma seeɗa. O innay wo ñaama waltina, wo ɗum ko yawre a jaraano. Mi ittiray ndi ɗo kooƴe, janngo ko ɗum ɗo mi watta. Hiɗa mari garanti si bimbi tawete? A mara garanti. Programme ji ɗin fof ko ino ɗum ɗo e ɗum ɗo. E ille hadis o ko wino, wo iza amsayta, si kiikiiɗe tawiima, honno, fala tantaziri sabah, wata haɓo bimbi. Wa iza asbahta, fala tantaziri al masa. Si tawi kadi bimbi tawiima, ta haɓo kiikiiɗe, si kiikiiɗe tawiima, wata haɓo bimbi. Kono a yiyay ɗo enen no goɗɗo waɗɗo programme ɗi o e duuɓi 100, long terme e court terme. Subhanallah. Ɗum ko du'aful iman no. Jooni noon oɗo Umar, o mooɓi jiwoy makko ɓe o jogii, o inni, "Ya banat, kono yo jiwɓe am, kono ɓiɓɓe, ɓikkoy am, wo izhabna, yahe fijoyon. Laysa al iidu liman labisa al jadid, walakin al iida liman khafa yawmal wa'id." Laataaki ko wiyetee iidi, on ɓorniiɗo kesi, conci, basenji, kaftaneeji, Bamako, Macky Sall. Wonaa ɗum wiyetee iidi. Ko wiyetee iidi nin tigi, ko on huluɗo daroyagol joomi makko ñalaande yawmul wa'id, ñalaande fodoore. Ñalaande darngal, a hulii nden ñande daroyagol joom ma, a suɓii ko ñaamataa e ko yarataa, ko ɓornotoɗaa, ko waalotoɗaa, no ɗaɓɓirtaa, o haray ko ɗum ɗo wiyetee iidi. O Umar gooto ɗo, ɓay hewtii ka o maaya, o anndi ɗo pellet o maaye. Wondiɓe makko ɓen inni, "Ya Umar, ya Amiral Mu'minin," ɗum ko Umar bun Abdul Aziz, "maza tarakta li awladik?" Jooni hiɗa yawde, hiɗa acci ɗo ɓiɓɓe dongal e wakkande. Ɗo woni si ko enen fewndo ɗo, ko honno koye ɓikkoye waata, taa si koye yeeɓotaako. Subhanallah, hay ɗum ma piraari mo. Fii honno himo tuti e maɓɓe, ko o anndi pellet ɗum ɗo yonay ɓe. Himo accani ɓe ndondi yonayndi. Himo accani ɓe ko bonata, himo accani ɓe ko lannata, ko hiɗɗata, ko goɗɗo waawata wujjude, ko goɗɗo jaɓɓitata e juuɗe maɓɓe. Ko innataake bappaaɓe jatti, ma yaraaɓe jatti, ma ɗum tigi tigi o jawdi ko baaba maɓɓe acci ko fof hannde kadi senndaama ɗo e ɓe janndude. Laa, na ɗum o accani ɓe. Ɓay ɓe lanndike mo, "Ko honɗum accanɗaa? Maza tarakta li awladik?" Ko ɗum accanɗaa koye ɓikkoye ma tosokoy? Hino muñu muñu. Himo yawde hay ɗum maapinaamo. O inni, "Taraktu lahumullaha wa rasulah." Mi accanii ɓe gaa Allah e Nelaaɗo makko on e kulol Allah. Wo in kanu salihin, fa inna Allaha yatawalla salihin. Wo si tawi ɓe ko moƴƴuɓe, ko Allah heftata, ayna, danko ɓen moƴƴuɓe. Allah accata aaden moƴƴo o yeebo. Wa in kanu ghayra zalik, si tawi noon pellet ɓe ɓe moƴƴaari, law taraktu lahum mala Qarun ma nafa'ahum shay'a. Hay si mi accanii ɓe jawdi ko Qaruna accano, hay huunde nde waawata ɓe nafude. Ko ɗuuɗi wo ko ɗuuɗi. Iman billahi ala, kullol Allah ala, ɓe annda Allah, ɓe annda Nelaaɗo Allah, ɓe annda l'Islam. Hay huunde ɓe annda e diina. Kala ko ɓe accana e jawle fof ɓe yeebay. Kono sa accanii ɓe kulol Allah, a accanii ɓe ko yonata kon, ko luttata kon ila yawmil qiyama. Ko ɗum si musiɓɓe julɓe tedduɓe neeniraaɓe, etoɗen mahen hakkille fayɓe meɗen ɓen, hara en mahanaari ɓe cuuɗi. Sen mahiri hakkille maɓɓe ɓen diina l'Islam, kulol Allah, ɓe ƴettoyay on l'Islam e kulol Allah, ɓe mahana hoore maɓɓe cuuɗi ka ɓe wona. Sen mahanii ɓe cuuɗi e étage ji, en accanii ɓe parcelle ji, en mahaari hakkille ɗen, anngal mahugol hakkille ɗen, ko ɗen ɓe ƴettoyta hakkille, ɓe yirbina kon kala ko mahan ɗen ɓe. Hara e huunde nafataa ɓe, nafoytaa en enen hannde kadi. Hannde enen jooɗiiɓe Occident ɗo, leyɗe Porto, Ko hatonjinen e ɓe ɓiɓɓe meɗen, ko so tawi ñande surroɓe arti, ɓe innay Allah, "Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Allah, mi torikima yaafo o baaba an o, yaafo nene an o, yurmeɗamo wano o yurminane lan fewndo mi wonno boobo. Ko ɗum ɗon hatonjinɗen. Ɓiɓɓe ma naɓaari ma leyɗe Porto. Ko an addi ɓe leyɗe Porto, ma heɓi ɓe e nder leyɗe Porto. Ɓiɓɓe ma naɓaari ma Makka. Ko ɓe janɗata taw a hajjoyino. Na ɓiɓɓe ma jonnuma passeport européen. Ɓe finu ɓe tawi hiɗa jogii ɗo, ɗa jogii kaydi, ko an jonni ɓe kaydi. Na ɓiɓɓe ma holluma euro ma dollar, ɓe tawde e ɗum ɗo. Na ɓiɓɓe ma naaduma e suudu, ɓe taw hiɗa darniri nokkel ɗin fop. Hande ko honɗum hatonjinɗen ɓe, ko si ɓe andi aya Qur'an gooto e hadis gooto, fii ñande wattinaɗa, ñande mayɗa, yo ɓe inno Allah mi torike ma yaafo baaba. Ma ɓe inno Allah mi torike ma yaafo nene. Sa dogi fii ɗum ɗo, haray a malama. Kono sa dogi fii darnangol ɓe tun, ko honto mi accata koye ɓikkoy an? La, ta ɗum mapine. Ko honto accata ɓikkoy ma? Ɗum mapine de. "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Arsike moɗon on, ɗum ko dow ga woni. Ko ɗum Imamul Hasanul Basri, ɓe landino, ɓe landi mo, "Fii honno ya imam, ko fii honno anta mutma'innul qalb?" An hiɗa woni heureux, ɓernde ma hino waali tun, hay hunde a sonjaaki. Ko fii honno? No tawano e ko wowluno kon, imamu ɓe maaki, rahmatullahi alayhi. O inni, "Wa alimtu anna rizqi la ya'khuzuhu ghayri, fatma'anna qalbi." Mi andi arsiki an on hay gooto wawata mo jaɓude. Ɓernde hande waalike deeƴi hande kadi. Goɗɗo maayata, hara no luttani mo e aduna e arsike makko on ko fotta e gabbun zarra. Wawata mayde. Si lanni kadi, a wurata kadi ko fotta e tuggande mesela. Gooto go o yanuno e nder koloyru. O yani e nder koloyru, ɓe gerdi e ƴawnugol mo haa qissa lolluɗo. Ɓe yeti ɗolle haa ɓe ƴawni mo. Ɓay o ƴawi, o ini, "Okkore lan mi ñaama. Okkore lan mi ñaama." Riwayaji ɗi, woɓɓe ini ɓe addani mo pomme, woɓɓe ini mangore, woɓɓe ini tamaro, woɓɓe ini ndiyam. Ñaamugol makko haa gasa tun o maayi. Subhanallah. Karamokooɓe fewninoɓe on sahi ɓe taski, ɓe inni subhanallah. Ndaare o no ukko e nder koloyru, sonjo ton haa, loƴo ton haa, ete haa o ƴawa. Ƴawgol makko hay huunde o waɗaali sina ñaamugol yeru nde poomre ɗo pet, o yilto wonki makko ke yalta. Goɗɗo maayata hara arsike makko on haray no lutti. Bani Adam, si a anditi ɗum, a gomɗini ɗum ɗo, a wonay tranquille. Jooni noon, neeniraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe, toɓɓere aranere ko l'islam o lanndi on, ko iza sallatil mar'atu khamsaha. Ko yo juul waktuuji makko ɗin joyi pet, na buyno. Juula kadi ka nder suudu. Nelaaɗo no maaki, "Wo la tamna'u ima Allah masajid Allah." Kono noon, "Wa buyutuhunna khayrun lahunna." Taw on salo, taw on interdit san sonnaaɓe ɓen yahugol ka juulirde. Taw on sakko ɓe dey. Si ɓe faalaama seenaade, yo ɓe seeno. Si tawi ɓe timmini sartiiji ɗin, no ɓe yarata ka juulirde. Conci ɗin timmuɗi tis, ɓe sakkito yahude, ɓe ado kadi hootugol. Hara wonaa yo ɓe weeɓito, ɓe weeɓita ɓalli maɓɓe ɗin e ŋariiji maɓɓe ɗin e cuɗaariiji maɓɓe ɗin yeeso worɓe jananɓe ɓen. Ko ɗum si tawi ko ɓuri moƴƴude e saffaaji sonnaaɓe ɓen fof, ko saffa sakkitoro on. Fii honno ko on non ɓuri woɗɗondirde e worɓe ɓen. Ko ɓuri bonde e saffaaji sonnaaɓe ɓen fof, ko saffa yeesoojo on, ko fii honno ko on non ɓuri ɓadondirde e worɓe ɓen. Enen non ko bil aks, ko contraire on. "Wa buyutuhunna khayrun lahun." Kono noon sonnaajo on nde o juulata ka nder suudu, ko ɗum ɓuri o moƴƴande fii, fii wata o fitin worɓe ɓen haray ka yaasi. Wo ɗum woni toɓɓere arare nden. Ɗiɗi, "Wa samat shahraha", o hoora lewru makko suumayee ndu. Nde wootere e nder hitaande. E on si suumayee kadi ari sonnaajo on tawi mo wondi e ella, himo fiilaade, ma himo jibini, ma himo nawni, ma himo voyage. L'islam en yo ñaamu haa o haara. Si tawi ɗum période ɗon feƴƴi, yilto o yoɓitoya yeru ko o ñawli kon. O sattinanaaka hay e seeɗa. O yoɓitoya après. Si ko balɗe 5 o ñawli, si ko 7, si ko 10, yeru ko o ñawli o, o yoɓita e nder hitaande, ñallal, ñallal, haa ñande timmi. Yo yoɓito tun yeru ko o ñawli kon, ado suumayee goo kadi arde. Nonaa ko sattine. "Wa samat shahraha", lewru suumayee ndu. Subhanallah. Ɗum ɗon woni ɗiɗi. Tati on, "Wa hafizat farjaha." O reena awra makko on. O reena awra makko on. Sonnaajo ɓanndu makko ndun fop ko awra, si wonaa yeeso ngon e juuɗe ɗen. Ko ɗum ɗo pet haani yaltitugol e konnguɗi karamokooɓe goo. Karamokooɓe goo ɓe maaki ɓanndu makko ndun fop, hay hito makko ngon ko awra. Hakke ko woɓɓe goo sattini, fii wata fitna waɗu hakkunde kanko sonnaajo on e duhiiɓe. Wata gooto ndarndor goɗɗo iimaanu makko baŋŋe sonnaajo maa baŋŋe jawdi. Ko fitna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, sonnaajo weddodaari e duhiiɗo, kamɓe tun, si wonaa tammo maɓɓe on ko hombo? Ko seytaane. Seytaane ara cuɗana gorko on, cuɗana debbo on. Si ɗa faalaa anndude yimɓe ko woni e miijaade nokku ngootu, ko sa naadi gorko janano e debbo janano nokku ngootu. Ka ɓe weddodi wara e gootu ɓe woni e miijaade. Ko honɗum tonginta bone on? Haray mo bee no huli adagol wowlugol, wata wowlu tun, ronka marsude ko faalaa ko. Ta jarriborɗon goɗɗo fof ko fitna. Ko fitna. Hinaa kanko, hinaa an. Sa ƴetti ɗo jooni plus e moins, a ɓannindiri tun courant on nanngay. Nanngay few. Mawɓe ɓen non ɓe maakay ŋuuray ŋatata, wata arɗo udditi hunnduko. Ta jaɓu few. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haa hannde ɓe salmondiraali e sonnaajo. Ngurndan maɓɓe fof, ma massa yadu nabi sallallahu alayhi wa sallam yadi imra'atin qat. Hay nde wootere waɗaali. Hay fewndo ka mubaya'a, ka yeeyondirgol. Tawata on say Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no hatonjini e buyyo naatugal Islam. Hay ɗum ɓe jaɓaano. Ko Hindu bint Abi Sufyan, ko on ɓe ƴettunoo ɓe inni oo ɗoo, kala faalaaɗo yeeyondirde e an. Ko seedi ƴetta ɗum, on ɗo accitade ahadi, o ƴettu junngo makko, o fawa e hoore junngo Hindu oo ɗoo. No ardi no ka Suratu Saf. Ya ayyuhan nabi, iza ja'aka al mu'minatu yubayi'nak. Ɓe memondiraano few. Jooni no a ari tigi on ko nii e nii e nii e tun, laa, ta jaɓu, seytaane no tiiɗi doole. No gasa a waawa contrôle de hoore ma, kono kanko o ronka. Ma no gasa kanko sonnaajo o contrôle hoore makko, no gasa a ronka. Ɓe inni wo gorko janano e debbo janano, wata ɓe weddo ɗum. Goɗɗo inni wo, hay so jannay mo woni diina, ɓe inni hii, hay so Qur'aana woni e hunjinde mo, wata ɓe weddo ɗum. Ɓe inni ene hay si tawi noon sonnaajo on ko aaden moƴƴo, huloowo Allah, ɓorniiɗo conci Lislaam. Ɓe inni hii, hay si tawi ko neene Mariyama yumma Annabi Iisaa, wata o weddo ɗum. No woodi ka debbo moƴƴata haa e o taw. Sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen sur la planète, ila Allah fuɗɗi tagude ko ɓe njowo. Ko neene Mariyama woni numéro 1, alayhi salam. Ɗum ko yumma Annabi Iisaa. Si on ɗon feƴƴi, ko neene Khadija, sonna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tammo on ko hombo? Ko Asiyatu. Ɗum ko ɓeyngu Fir'auna, alayhi lanatullah. Nayaɓo on ko hombo? Ko neene Fatima, geɗal Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum woni ɓeyngu Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu. Neene Fatima, o geɗal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo no yiɗnoo ɓe, si haynnoke ɓe immotono jaɓɓoo ɓe, lunnoo ɓe, joɗɗina ɓe takko maɓɓe. Hakke ko ɓe yiɗnoo jiwon kun. Ko o jibini Alhasan e Alhusayn. Ɓee ɗoo ɗiɗo kay ko aadeke ko to mum wonaa siwtaaɓe. Enen noon ka goɗɗo siwtanaa o ko Alhasan e Alhusayn. Ɓe siwtaaka hannde, ɓe siwtaaka janngo, ko aadeke ko to mum. Njowaɓo on ko neene Aisha Ummul Mu'minin. Oɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴamuno mo, tawi mo jogii duuɓi 6. Si innama noon duuɓi 6, nayi waɗi wano o jiwo men daaniino ɗo. Nayi waɗi hakkille ɗen, ina, "Ee, Nelaaɗo ƴama jiwo mo duuɓi 6?" Hii, na noon, nayi en faamirno. Ɓe jombi mo, ɓe naatidi e makko suudu, tawi mo jogii duuɓi 9. No tabiti. 9 ans, ye, subhanallah, ɗum ko crime noon. E, ɗum ka maaga naaton. Fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam faatoto, tawi neene Aisha no mari duuɓi 18, 18 ans. 18 ans, ko jiwo, tawata enen fewndo ɗo, ko fewndo on, sa hewti noon ka o jombete. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɓeyni, "Khuzu nisfa dinikum." Ƴette feccere diina mooɗon kon e juuɗe kon jiwon ɗo. E, yo Allah hokkore sifa ɓee ɗoo jiwɓe. Si tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fewti sahaabaaɓe, patronji ɗin fof, Abubakar e Umar e Usman, patron sahaabaaɓe woni o kala ko mankana yo ka diina. Masala kan faltoyaaki, are yiidoke kun ɗo, neene mon Aisha ɗo, radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Sikki ɗo ko haa ɗo ka, fi wonno ka Baytun Nubuwa, kaka suudu annabankaaku, ko ɗon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o ɗo woni ko ne'a ɗo, ko woni ko janni. O sonnaajo ɗo ko exemplaire jo. Nelaaɗo ko arinoo jombude ko neene Khadija. Fewndo Nelaaɗo jombata neene Khadija, neene Khadija no jogii duuɓi 40. Nelaaɗo no jogii duuɓi 25, 25 ans. Écart hakkunde maɓɓe 15, ayna yaaden e ɓiɗɗo mum. Ko o adii jombugol. Kono oo ɗoo dankii mo, dankii mo physiquement, moralement. Neene Khadija dankii Nelaaɗo ɓanndu ndun, dankii ɓe hakkille ɗen, ɓay hiɓe hecci ɓe, ɓe wallitii ɓe, ɓe tambitii ɓe, ɓe sutanii ɓe baŋŋeeji ɗin fof. Ila ñande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam resi neene Khadija, neene Khadija mooɓi kala ko jogii e jawle fof watti e juuɗe Nelaaɗo. O inni hino, fappuɗo ɗon. Mi juulotaako ila hannde, Jawdi an ndin fappu hino e juuɗe ma. Min ko mi ɗaɓɓaynoo kon mi heɓi. Lanni. Ko ɗum ɓay yehi haa neene Khadija faatike. Nelaaɗo maaki inni mi jombitataa hannde kadi ɓaawo Khadija. Parce que mi heɓitataa sonnaajo ɓuri on. Mi sali lanni, mi muññoray ni haa ñande mi tawoyi mo. Nelaaɗo fesi neene Khadija. A anndaa sefa ko fesande ko feseɗen gaa kon. Ɓe wulli ɓe haa Allah interveni. O inni Muhammad, mi torike ma ɗo jooni fanko. Mi waɗanii Khadija suudu ka aljanna, mi waɗii ndu hakkunde suudu Maryama ndun, kañum e Asiyatu ka nder aljanna. Ɓen ɗon fof ka wonoyta moodi maɓɓe ka aljanna. Mais mi torike ma, mi jeejii ma, accir ni jooni. Yoni. Mawɓe ɓen maakay ko nafa ka woni ko wulletee. Hakke o sonnaajo ko teddinno moodi mum, danki moodi mum, yiɗi moodi mum, mawnini fii moodi mum. Sonnaajo nde mo heɓa valeur, o heɓa teddungal, o heɓa jaahu o, ko tuma nde o mantori moodi an. Ko moodi an en ni, ko genda an en ni, ɓe nulii lan ɗum ɗo, yo mi waɗu ɗum ɗo, yo mi accu ɗum ɗo, ɓe yiɗaa ɗum ɗo, wata ɓe hatto lan ɗo, wata ɓe tawan ɗo. Anndu hara heɓii teddungal. Sonnaajo ko jogii ŋari o, ko jogii dambe o, ko jogii jaahu o, ko laami o, ko mari jawdi o, kala ko o mari kon fof teddungal makko ma fof ka moodi makko so o teddini o gorko. Subhanallah. Neene Khadija ko ɗum ɗo wonnoo ko ɓe heɓi. Lutti kadi, Nelaaɗo jombituno rewɓe buy ɓuri 10 ɓaawo neene Khadija. Kono soono ɓe, nde ɓe yi'unoo goreeɓe neene Khadija, wo ɓe fesa ɓe inna, "Ah, ah, Khadija." Si goreeɓe neene Khadija ariino ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo nde ñande kamɓe tigi immotonoo serva ɓe, moƴƴinana ɓe ñaametee. Ɓe anndita hara hiɓe fesa. Ɓe inna, "Ko nii mi gerdaynoo kadi fewndo Khadija." Yehi haa nawliigu ngun ngu ɗuuɗi, neene Aisha ɓe maaki, no anndi non non e qissaaji ɗin. Ina ko fii kun yummirahun daɓɓun waɗi kun nii e nii e nii. Nelaaɗo maaki, "A wowlii konngol, si ngol liɓaama ka maaje ɗe fof, majje ɗe ɓawlay." Ɓe inni wo ko on sonnaajo, fewndo fappu fenni lan. Inni ko mi addi kon ko fenaande, o goongini lan. Saanga tawata hay gooto yiɗaa lan, o yiɗi lan. Saanga tawata mi maraa hay e huunde e jawdi, o ƴetti jawdi makko ndin fof waɗi e disposition an. Tawata nden ñande miɗo wikka, kanko o pooɗi lan, o ɓanniti lan. Ko wiyetee Khadija. Subhanallah. Haray koye wattan hakkil moƴƴa moƴƴa e fii ɓee sonnaaɓe ɗo. Jooni non leere o yoni, haray toɓɓere sakkitorde nden, ma ado sakkitorde nden, e wii so o juulii waktuuji ɗin jowi, o hoorii lewru suumayee ndun, o buumii ɓanndu makko ndun, o huuɓii ɓanndu makko ndun fof, sonnaajo wata goɗɗo anndu ɓanndu makko si no ɗewɗi ma newɗa, si wonaa moodi makko. No rawni ma rawna, si wonaa moodi makko. No foti ma fota, si wonaa moodi makko. Yo goɗɗo humpe. Haray non, valeur sonnaajo on fof ko so suuɗii ɓanndu makko ndun. Wonaa so accitirii ndu ni. Hara yi'uɗo o humpitike ko honno wayri forme makko on no foti ma fota. Haray labaaka. Huunde nde heɓi valeur o si nde suuɗaama. Si tawii ɗo jooni a ƴettii ɗo bombonje ɗiɗi, bombonje ɗiɗi, hoɓaa ndeya bomborre haa gayna. Ndeya bomborre ronkaande hoɓude. Ƴettaa ɗe ɗiɗi non liɓaa ɗe ka leydi ɗo. Ndeɗa hino ambala haa moƴƴi. Ndeɗa emballage on fof ko ittaa ma liɓii ɗe ka leydi ɗo. Si tawii bee hocca wonde e majje mura, ko honde hoccata? Ko ambalaande nden. Parce que eɗen nden non nden tuunaari. Nden non sa hoccii nde, hay si ɓaawo on tuuni, kono a itta jooni ko nde ambalori kon haa gayna, mura nder to hara hiɗa felliti hino laaɓi. Koni, awa sonnaajo kadi valeur on fof ko so suuɗii ɓanndu makko on. Yo gorko humpe ko honno sonnaajo o wa'iri ka nder conci makko. Hara wonaa yawɗo waaway sifaade mo. Toɓɓere nayaɓere nden e sakkitoro nden kadi, wa ata'at zawjaha, o ɗoftoo moodi makko. Neeniraaɓe tedduɓe, ko an inni wo mi faalaa yo wonu moodi an, worɓe e ɗuuɗuɓe. Aduna Allah o fof ko milliardji worɓe. Wiɗaa ɓee ɗoo fof a faalaaka sina kun gorun ɗoo. Foti hikun labaa, maa kun labaaka. Foti hikun rawni, maa hikun ɓawli. Maa hikun juuti, maa hikun raɓɓiɗi. Hikun sewi, maa hikun sembi. Kun ɓawli, maa kun rawni. Kun kaani, maa kun labaa. Kun mari, maa kun maraa. Kun janngi, maa kun janngaa. Kun laami, maa kun laamaaki. No yi'irɗaa mo ɗoo o, a yondinike yo ɗoo wonu moodi ma. Wata yi'u hay hannde kadi labaaɗo, maa fotuɗo, maa yooɗuɗo, sinaa o moodibbo maa ɗoo. Haray a malaama. Haray ko ɗee toɓɓe ɗoo nayi woni ko onon neeniraaɓe woni ko ɗaɓɓiraɗon. Miɗo toroo Allah subhanahu wa taala yo Allah arsiku on waawugol gollitirgol ɗee ɗoo kadi. So on gollitirii ɗee ɗoo kadi wona sabu ko okki on aljanna. Haray naa yo yejjitu ɗe, ko juulugol waktuuji ɗin jowi no siforɗen ɗoo ni, Hoorugol lewru suumayee ndun, tammun ɗun kadi reenaa ɓanndu maa ndun, nayaɓun ɗun ɗoftoɗaa gennda maa, ko ɗun woni haray moodi maa. Sa waɗii ɗun ɗoo bi isnillahi ta'ala, si ɓiɓɓe heɓike e nder ɗun ɗoo, Allah waɗay barke e maɓɓe. Ka darnugol yewtere nden, ko en wattan hakkil ka jombereeji, ko mi fuɗɗinoo kon naane. Ka jombereeji. Wata en fantin jombereeji ɗin haa feƴƴita. Allah watta barke e ɗen dewle. Maande sonnaajo himo waɗa barke ko piiji ndan, ko piiji tati, si mi yejjitaali. Go'o, ko yo rese law, hara o sontaali. En toro Allah ɓe heɓaali moodiɓɓe, yo Allah okkor ɓe. Hara o sontaali woni go'o. Wo ɗiɗi, mariage makko on, teŋe makko on kadi hoya. Hara na yo sattinan moodi makko. Hara bimbi peera on, moodibbo on yi'ata so ɓeyngu mum yeeso mum. Ko yi'ata ko honno yoɓitirta ñamaale ko jawle. Ɗum labaaka, Lislaamu jaɓaa ɗum. Ɓiɗɗo ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon, ɗum ko neene Fatima, geɗal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko o teŋira ɗo ko dirɗo. Woɓɓe no inni ko hurundaare, ɗuma, hurundaare njandi. Woɓɓe no inni ko teŋirano ko protection, ko Sayyidina Ali waɗirayno jihaadi kon. No woodi sahaabiyat teŋiranooɓe aayeeje Qur'an. Allah waɗi barke e muɗum. Enen kay ngoy wattan hakkille muɗum. Na ittugol ko be ɗum ɗo, be ɗum ɗo, be ɗum ɗo. Tawata innugol jooni, tanki ɗum ɗo heɓaaki, jiwo o yahata. Wota e waɗu ɗum. Tammun kun ko hunkun, Allah okkora mo jiidi law, ko ɗum woni o dikko law. Si tawi ɗiɗo timmi, haray ngal dewgal ɗo ngal waɗaama barki, o sonnaajo ɗo ko waɗaaɗo barki. O rese law, haaju makko on hoya, Allah okkora mo jiidi law. Haray lanni hannde kadi. Ko en watta hakkil ɗon, au lieu ƴettugol ɗo guluuje, guluuje euro, ko mooɓindira e nder duuɓi, luwa saaluuji, funsa mbuuɗi, bimminen ñande hara ko luttugol e ñamaale. Waɗa ɗii ɗoo fof, hara ko yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala kadi. Mooɓindira yimɓe ɓen fof, ñalaande ma ɓurnde fotude nden e ngurndan ma, wonande an jiwo ma sagata, ko ñalaande ñande jombuɗa. Nde ñande hino foti. Si ɗon feƴƴi, ko ñande ɓe inni hara hino ɗo ɓiɗɗo ma on, ko dikkur ma on ni. Ndaara kun boobon haa tawa pellet ko a woni sabu yo kun wowru e aduna. Annda pellet Allah lannditoyte ma ko yawmal qiyama. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. A lannditoyte fii oɗo yawmal qiyama. Ɗum ɗo hara hiɗa haani wattande ɗum ɗo. Haray mi torike Allah, mi toranike neeniraaɓe ɓen, mo bee maɓɓe ka iwri e nder région ji ɗin fof, Portugal ga haa hewti ɗo fii heɗagol nde yewtere l'islam ɗo. Mi torike Allah yo Allah on faamin, on nanina, on newna, on arsika waawugol gollugol kadi, ya rabbal alamin. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, anndeeji ko woni ton kon, hara yo Allah subhanahu wa ta'ala on ittan on, yo Allah ɓuttinan on ka galleeji e ka golleeji, yo Allah wurnan on neeniraaɓe fayɓe mooɗon ɓen, waɗa barke e maɓɓe, waɗa ɓe hunjotooɓe Qur'aana e Sunna, waɗa ɓe ardotooɓe ka diina e ka dawla, marɓe ɓiɓɓe ɓen foppo yo Allah on ɓeydan ɓe, ɓe jogaaki ɓen foppo yo Allah on okkor ɓe. Kala tawayɗo zurriya muɗum on hino feewi e hoore laawol Islam, yo Allah on tabintin ɓe hoore ɗum ɗon. Kala jogiiɗo ɓiɓɓe ɓoyliiɓe, ko Allah woni fewno, yo Allah on fewnanan, fewnana on fof mooɗon, fewna denonangal julɓe, ya rabbal alamin. Mawɓe men faatiiɓe ɓen fof, yo Allah on yaafo ɓe, yo Allah taw haray ɓe fof maɓɓe hiɓe ka aljanna. Enen kadi yo Allah wurnu en haa ka ngurndan moƴƴani en, ñande tawata ko laakara, yo Allah ƴettitu en nden ñande. Yo Allah waɗu golleeji meɗen ɗin fof hara ko sabi Allah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.